Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam fulɓe ne kewi de guɗannoɗo mere so tawi wonde usummaji toni ceeɓa ko gonga bandiraɓe en garti e ko hesti poul woni kesam hesamagu taw noon juufi ko laylay rendo ngo woni réseaux sociaux eɗen kala hen noon kono wiye tigui gueɗe jencinoje e nder réseaux sociaux kono eɗen kala hen gueɗe gaddowo caɗele e nder réseaux sociaux en paltaki diine en paltaki aada en paltaki tigui kono wiye culture kono kadi men kal e développement ha e gueɗe goɗɗe baɗe non ɗe kala sikki ala so tawi eɗen kala noon en dokkat yeruji labtuɗi woni vidéo ji ɗi gandanɗa hoorema ɗi jiyeten e nder layroye rendo ngo woni réseaux sociaux eɗen ɗi puɗɗo noon puɗɗotoɗen ko ceerno mawɗo tigui ha joni e nder rendo ngo surtout enen ga hen e fulɓe taw noon ko ceerno Cheikh Bassirou Mountaga ha Cheikh Oumar Al Foutiyou won kemi wiide dokkaɗo kolaɗo kormaɗo taw non ko ceernam afo bamum tokaramma mum jeeɗo jibinede sottiri ɗum almudagal so tawi neɗɗo wiyama wonde ene arta tokara mum jikkuji jeeɗiɗi kanko noon tokara makko jikkuji ɗi jikkiniɗo fof o jikkima ɗum noon sikki ala ne tawno ko cuusɗo gonga kadi omo andi ko haalata eno haaldata eɓe o haaldata so ɓooyi seeɗa omo andi ɗo haɗata ɗum noon wonko haali e politicien yiɗi kettoɗen mo tigui ko haali e politicien yiɗi ha joni gartede makko so Allah lamɗo jebbi holko mbiɗa e politicien yiɗi ɓe tampini en kamɓe tan tampini en ala ko tampini en sona politicien ji ɓe bonni leydi ndi tal ɓe bonni leydi ndi en ya ha ganduɗa wallahi summa wallahi ya ha ganduɗa hay ɗo hande so renaki ma ya ha ganduɗa diine l'islam o e hoore mum janguɓe ɓe diine l'islam o e hoore mum jahata yimɓe ne waɗa créé wona gueɗe ko ganduɗa ko dendagal galleji khalifaɓe ɗi fof kawrata min ƴeewa hen neɗɗo ganɗo janguɗo kulɗo Allah min mbaɗa ɗum ngemmo ngam kala jooɗiɗo fof nana bonna leydi haalata gonga laamu wonti fenani kala kalɗo fof haali ko fenani holto yimɓe kucci ene laaɓi ceer mi yiyani holto yimɓe jogori faade ne tawno kala laamiɗo nana bonna leydi moni kala so tawi laamima laamini ko poos mum jogui ko karawas kala ne wela ko non woni no firata sikki ala ɗum kam ko hunde lamde ceer kadi en nani ceerno wi wonde nana ƴeewa kañum e philosophie mum ne tawno eɗen gandi ko gandal e pinal jadata omo jogui pinal te so tawi ceerno haali ka ɗon haala mbawaten ɗum ko gonɗinde holko tagen wiide noon ne tawno eɗen gandi oɗo ziyara ɓennuɗo sikki ala koɗo yimɓe fof cikkano ko ɗo woni ɗo ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga ha Cheikh Oumar Al Foutiyou yaltiri ngam innirde tigui ha joni oɗo ziyara pattamla mum on mo gandanɗa hoorema woni Cheikh Ahmadou Bamba kono noon Cheikh Ahmadou Bamba ko mammako ne mam Alaji Malick Sy woniri mammako ni ne mam Boukoundou Ndiassane woniri mammako ni ne waliyaɓe woɗɓe heddiɓe ɓe woniri mammako ni ko noon woni ne woniri mammako ɗum noon so waɗi ɗum o waɗi fodde ñana hen kala mo arno e nder ɗiɗo géruji yi hen hunde fayodinde yi hen tigui ha joni kono ɓamta diine l'islam ne tawno ko ndenden ɓuuri ceeren so tawi en ndendi fandare en ndendi kuccam eɗen poti tigui ha joni wattodirde hakkille jaggodiren jiɗodiren jadiren guitodiren kumpane hadirta ni hen ɗum noon sikki ala ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga ha Cheikh Oumar Al Foutiyou sikki ala holko mbiɗa e ɓen ɓe gandanɗa hoorema so tawi wonde ndenti e dental politicien ari tan naati yaltini hen koppareje ene wayno jomumen wonata ko ƴettodirde dental ngal bona hankanti ha ɓe jejjitani ko rendinoɓe ha joni kamɓe koye mabɓe mbeɗa koppareje ene jari ɗum ɗon ko namdal ummorade e lafño ɗemgalam min tijeeɗu almuduma faadema hande hay goto haaldata e neɗɗo haalana ɗum ko nafata ɗum walla haalana ɗum gonga sababude ɗaminade e mum e ɗaminade poos mum pourquoi poos o ko jogui toon ko Allah rokkimo so tawi an gueɗal ma non toon o wawa a wawa addata hay lesma o horfino o tottuma neɗɗo sono andi ɗum a gonɗinat Allah to hoorema dogoɗa dignité hoorema kono en mbasi dignité hande enen ɓeɗo joni enen mbiya kono Cheikh Oumar ƴewɗo joni wodat ɗo gummiɗo ɗo joni ara ɗo feeña tan eyo ko taw ko politicien sara ɗo kaalisal seeɗa tan onon fof on jiibini goto fof ne ƴattodire goto mais pourquoi pourquoi koko jari ɗum te noon e dow ko guurata ko pop
so fooɗama ko capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati temedere so heewi ha heewi dañowo ɗum hande ndax kimmesiji ɗi ñamaten ɗi en mbawa wurde temedere maya ko logannoɗa ga ko fof a perti zéro kawra e joomi te an ka matériel Allah gonnoɗa Allah tagrunoma min ko ɗum ɗo ɗiɗo sarɗiyeji fawnomi e ma sarɗiyeji ɗi fof aɗa woppiɗi aɗa rewoyi neɗɗo no bonnan. est ce que ceerno cheikh mbiɗa janngo enen fof ke en jooɗoytoɓe e yeeso joomiraɗo te kadi kala heen ko neɗɗo watno ko haaltante eɗen jiɗi andude hol ko haaltanta neɗɗo o ko wanno ko mbele ko Allah haaltantamo walla ko waɗirno ko ko ɗum woni ko daroto tigi rigi ha joni ana haalta ko wanno ko ne tawno ko umme ma so tawi haltidimo ɗon mboɗo sikki jeddi ngala mbiɗa kadi leydi ndi wonko waɗiɗi ɗo waɗino ɗo ko janngo e jam hani wawa wonde tigi rigi ha joni seedantagal hakkude yimɓeɓe e geno taɗɗo towɗo goto mo sénare wodani kisnomo kisalala gaga mum towɗo tonduɗo kala ko towi kanko woni tedduɗo kala ko teddi kanko woni joom yurmede humtodindo to banggue aduna yurmede hertinde toon to tan lakara ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou bisimilla janngo e yeeso joomiraɗo enen fof ko en kaltante lamɗo o yo woli o yo arif billahi yo almudo o yo cuko o yo goto fof koko haaltante goo ko yitere ma yiino ma haal nofru ma yiino ma haal hinere ma fofno ma haal hine hunko ma urnino hay debbo janano mo urninoɗa ma haal ɗum e yeeso Allah mate anda ndiɗo leydi ndi jooɗiɗen ko mbatten ɗo ko fof leydi ndi ko agent secret Allah fof koko haaltata teddoɗa aɗa dugde e joome pourquoi min terɗat ɗe no kalɗe omo jeyɗo terɗe lima shahidtum alayna ala ko waɗi oɗon ceeɗo min yeeso Allah yalla yomin jeyɓe jeyma ɗum ɗon noon hade en jottade ɗon yo en laaɓodir deedi hande hay goto haaldata e neɗɗo haalana ɗum ko nafata ɗum est ce que ndaw gonga fulɓe ne kewi wiide gonga wona gonga haɗata gonga wonde gonga ne tawno gonga gila dawa dayi ko gonga tan ceerno ko makko ko dokki mbiɗa hol no yimɓeɓe gondirta e ma mbiɗa kadi holko paliɗa ma ɗum ay min noon gondirton e am ko Allah so oɗon jiiɗi wurdude e am min talimi ko neɗɗo Allah mi haali ɗum naane mi yiyani haydara heewaani yiteram tal mo jeeton ɗo hen saaji mo mi fetto wallahi yottakimi ɗo kiyala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe enen kala en keɗima en kettima en paami en teskima ko ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou on woni le bienfaiteur omarien sikki ala ko haali ko ɗum ɗon eɗen gandi so tawi leñol ngol ene jogui sernaɓe waɓe hono ni finɓe finanɓe aduna o anduɓe ko aduna o yahata ko kamɓe poti wonde lampaji leñol ne tawno eɗen gandi ko jangde e pinal jadata so tawi neɗɗo jangi o finani pinɗo mo janngani o wonko wawata hebde taw konko o wawa hebde ɗum ne tawno aduna o wodi ko yuɗi yulfiti yulani yulfitani yulfiti woni janguɗo pinɗo yulfiti yulani woni pinɗo taw janngani yulfitani woni janguɗo taw finani yulani yulfitani woni mo janngani finani ceerno Cheikh Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou joom konuji tigui rigui windariyankore kanko ko yulfiti ɗum noon bandiraɓe ko ɗum woni numéro men gadano ha saaha goɗɗo so tawi Allahu lamɗo jaaɓi taw noon koye actualité goɗɗum so tawi wonde ko gueɗe cewɗe ceɓaɗe goynoje leñol mba rendo tigui rigui ma en kal taw kadi so tawi ko gueɗe ɓamtoje rendo ma en kal en ndewinto kala vidéo mo gandanɗa hoorema eɗen gandi rendo ngo no wawi dañde hen jencuɗi ma en gartir ɗum ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi guiɗo moon seydi moon DJ Dou alliance titonde leñol fulɓe rewnoɗo tigui rigui haltidde moon gonwole e golwole ne tawno kono windere nde sifori yo Allah hokku en famde e jabde e naftorade kono noon bandiraɓe musidɓe mbaɗe abonné e nder chaîne he e nder seenuji fulɓe ɗi kala mbaɗon like mbaɗon partagé ne tawno dole lingu ko ndiyam te ko dental poli jeeyi dangote kala ko yana ko hulantake kala ko rendi hule herse ittane gueɗal ne tawno ɓawɗi ko ma ndendi ne mbaɗana harkille buubi ñaaki ko ma ndendi tigui rigui ne kula kono noon so tawi yimɓeɓe donki rendude dental ngal poti rendude gol yo ndentu dental buubi ñaaki so piɗima ɗaccita e ma ñaw koño ko kañumen jibinta ko ɓuuri welde ko woni jumri
ɗum noon yo Allah hokki en famde e nande e teskade ko haalate ko kala e saaha ɗum noon bandiraɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago bajjiri e bawɗum no wasata ɗum bongol on jarama